الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سكرا من جلدكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله نجكن جنجر رميدن تفسير القرآن الكريم ها دقها ndari noɗen en ɗon nder suratul baqarati en ɗon nder sharha يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. جمراوي فلا تجعلوا لله أندادا تانغارني جمراو نولرابي معنا hawti diɗɗaɓe shuraka'a wa antum ala hali onon ta'lamun on andi shuraka'a nam on andi ala hali on andi bo Allah yiɗa hawtanego, mana on andi Allah kam kanko tarre heni rewego, kanko tan heni tokkego, ngam kanko tan woni dewɗo, kanko wiyete taguɗo, sina kanko ala goɗɗo taguɗo hunde wonde. To taguɗo bo hanyum hani ɓe ɗowtane tokke. Sai shewi shuraka'u shirki ala aqsamin, hawti diɗɗaɓe Allah wolwanta ɓe laatiɓe ɓe ɗon geɓe maɓɓe, ɓe ɗon mari geɓe ala aqsamin, ɓe ɗon mari geɓe. ashirkul jaliyu huwa ma alayhi almushrikuna min ibadati al-awsani. wodi shirku laati ɗum ganguɗum, mana hawtanki Allah amma laati ɗum banguɗum ko moye andi ɗum, kanjum wiyete ɗum hefere ngoni dow muɗum rewgo labbi ko rewgo kala hunde laatinde tana Allah fu shirku ɗum wiyete ɗum, kanjum wiyete ɗum hunde nde yafatake. to goɗɗo mayri be majum ni to o ka nasata aljanna. inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. wa shirkul khafiyyu, wodi bo shirku shuuɗiɗum, huwa al-amalu lirriya'i wa sum'ati, kanjum woni ɗo huwa kuugal na ngam Allah, o huwa kuugal ngam yimɓe getta mo, ko ngam o nane ɓe mbiya wayne kañum huwigal, to ɗo ma ɗum shirku, kangal bo ngal wala ngenari. wa shirkul akhfa, wodi shirku ɓurɗum suuɗaki, kanjum wiyete huwa ru'yatu ma siwa Allahi tabaraka wa ta'ala, kanjum watta goɗɗo yiɗama bano Allah wiyata wato sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqqu awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahidun. an ndoɗa konde an kam hakkilo maɗa numo maɗa koɗume maɗa wondi be Allah, to sottingo tan Allah ha ɓernde ɓi adama kanjum ma shirkul wiyete. amma shirkul akhfa kanjum ibnul farid wiyata walaw khadara li fi siwaka iradatun ala khadiri yawman hakamtu bi riddati. da to ni nder numo am mi numayno hunde wonde ko lutuma ya an jomirawo taguɗo, to nden kada mi limtata hoore am nder julɓe, sai mi limta hoore am nder hawtamɓe Allah. to ɗum shirkul akhfa ɗum wiyete, na ko mi wawata laato ko nde fo oɗo wondi be muraqabatullahi, oɗo wondi be muraqaba be Allah. nam inna Allaha wakkala sab'atan min al-mala'ikati ala a'mali al-ibadi, jomirawo o wakkili mala'ika'en jeeɗiɗo ɓe gona dow kuuɗe jeyaɗo mako. idha amila amalan yarfa'uhu al-mala'ikatu ila as-sama'i dunya, to mala'ika'en wayi to ɓi adama o huwi kuugal, mala'ika'en ɗon kosha kuugal ngal ɗo sai ɓe jara ngal asama arandejum, asama e ndaare ƴeweten ɗo. fa yanzuruhu malaku sama'i dunya, mala'ikajo asama arandejum sai ndaara kuugal man, to o daari kuugal ngal ɗo ruddu ala hadha al-amala ko raddu hadha al-amala ala wajhi sahibihi fa innahu hasidun aw mughtabun. to e tawi nder kuugal mako wodi hasadaku, ma bo wodi ñoore goɗɗo o ño'i yimɓe, to kuugal mako ngal jaɓatake sai ɓe lornagal. nam fi samai saniyati, asama ɗiɗaɓum bo to ngal heɓi ngal salake ɗo kam ɗi fu ɗi ngala, so asama ɗiɗaɓum so ɓe tawi kuugal mako ɓe lornay ngal ɗum bo ngam laatago mako mana aw mutakabbirun aw mujibun aw hasidun aw mura'in aw ɗalibu sum'atin. to laatake o mawntiɗo wodi mawntare nder kuugal mako, to kuugal mako salatako sai ɓe darnagal. ma bo oɗon yi'a hoore mako mujibu, mana kayɗino gi'o hoore muɗum bana o jammini, bana waɗi hunde wonde tilimde hakkude mako e jomiko. ma bo gaɗo hasadaku man, ma bo gaɗo kuugal riya, ma bo ɗaɓɓito naneki, to ɗiɗi fu maji ɗon fo waɗa kuugal ɓi adama ngal salatako asama ɗiɗamo sai ngal lorne. fa iza tajawaza samawati kullan, to kuuɗe man ɗe shalake asamanji ɗi fu maji, to kanjum waɗi
o timmini jeɗɗo man ɓe fu maɓɓe na o wi mutakabbiru, mujibu, hasidu, wa mura'in, dalibu sum'atin. To ai to kam nane ma hasidu be muktabu to hawti e jeɗiɗi mana kala asama fu wodi goto. Asama arandejum ɓe ɗon da to wodi hasada ko nder kugal man ngal lorne. Asama ɗiɗaɓum to wodi nyore kugal man lorne. Asama tataɓo to wodi montare sai ngal lorne. Asama nayaɓo to ɗon wawkini hoore mako sai ngal lorne. Asama joyaɓo ɗon ma hasada ko man ɓe darata. Asama jego riya ɗon bo to asama jego ojo ɓe ɗon dara jego man ɗon je riya, hasada man ɗon woni ha joyi man fu. To jego ɓe dara riya, nden asama jeɗɗaɓo ɓe dara sum'a. To wodi gotol nder maji ni kugal goɗɗo yata, kugal jeyaɗo yottatako salatako yotto ha ɓe jaɓata ngal. Fa idha tajawaza samawati kullan, to kugal man ngal heɓi ngal salake asamaji ɗi fu maji yasulu ila llahi tabaraka wa ta'ala, sai kugal man ngal yotto jomirawo kuwana ɗo ngal. Fa yaqulu llahu tabaraka wa ta'ala, sai jomirawo wiya innal insana akhfa alaykum ma fihi wa ana la yakhfa alayya shay'un. Sai wato jiyaɗo mako mana ɓi adama oɗo o huwi kugal o suuɗi mata goɗɗo yi'angal ma sakko tammo wodi tana Allah nder magal. To amma min wala ko suɗortoyam. Hadha al-amalu lam yuksad. To kugal to ngal jaɓangal o wiyata man, to ngal jaɓaka bo o wiya ɓi adama suuɗi on ko sawi nder ɓernde muɗum yake huwata kugal ngal ɗo. Amma min wa ana la yakhfa alayya shay'un, min wala ko suɗortoyam. Hadha al-amalu lam yuksad bihi wajhi, kugal ngal nufaraka zati amma na Allah, ngal nufaraka Allah. Ruddu hadha al-amala ala wajhi sahibihi, lorne kugal ngal do ngal yangal tappa yeso jomigal mana ni ngal jaɓaka. Wa idha qusida bihi gairi fa innahu ka qasada bihi gairi, ngam kanko oɗo kuɗo kugal ngal tanam o nuforingal, o nuforaki am ngal, to kanjum nde o nuforaki am ngal bo mi jaɓata ngal. Ruwiya ani rasuli sallallahu alaihi wasallama, fillama hadisol fillama daga annabi sallallahu alaihi wasallama oɗon wi'a annasu halka illa almu'minun wa illa almu'minin wal mu'minuna halka illa alalamin, alimin ka alimin, wal alimuna halka illa alamilin, wal amiluna halka illa almukhlisin, wal mukhlisuna fi kadalin. O yimɓe fu ɓe halkuɓe sai mu'minin tan woni kalkaye. Mu'minin ɓen ma ɓe ɗon nasta halakuye sai anduɓe, o anduɓe ma ɗon nasta halakuye sai hutinirɓe ko andi, o hutinirɓe ma ɓe ɗon nder halakoye sai kuuɗo kuugal laɓɓinigal ngam Allah. Wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu ddina. O wi to kamɓe laɓɓinɓe kuugal maɓɓe ngal ma ɓe ɗon nder haɗaru ngam saɗata ta ɓe nangire goɗɗi. Joni to sai wa in kuntum, o wi wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina, wa in kuntum onon ɓiɓɓe adama en ko yimɓe to on laatake fi raybin on ɗon nder seko ko hefere gonda, mi on ɗon ceka mimma nazzalna ko min jippini ala abdina dow jeyaɗo amin jomirawo wi ko jippinani annabijo sallallahu alaihi wasallam, abdina ɗo muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To da ila hadaniyati llahi tabaraka wa ta'ala jomirawo o noddi yimɓe fago e ɗotonakimo wa ibadatihi e rewkimo wahdahu feere mako. Summa ata bil hujjati, sai waddi hujja ala tasdiqi nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, kanjon aya ka ɗo o waddi hujja gonɗinki annabijo ko moye fu to o wi o jaɓi Allah, to sai to o jaɓi nulal annabijo sallallahu alaihi wasallam, Allah jaɓa e tawhidu mako. So wa in kuntum fi raybin, to lataka ɗon nder sekko fi shakkin mimma nazzalna ala abdina ko min jippinani jeyaɗo amin o allazi huwa muhammadu sallallahu alaihi wasallam, annahu min indillahi, yimɓe ɗo ceka mano ko Allah jippinani annabijo na ha Allah ɗum ƴifti. Allah wi to kamɓe sekoɓe oɗon umra ɓe fa atu bi suratin min mislihi, ngadde surawol gotol mana nanda be surawol ngol muhammadu waddi sallallahu alaihi wasallam, suraji annabijo waddi sallallahu alaihi wasallam qur'anure nde fu mare. To kamɓe heferɓe nde kamɓe ma ɓe ɗon giya ɓe fasiyanko'en, to ɓe gaddani surawol irin ngol annabijo waddi, tahadda bil qur'ani, ɗo mana o fe'iniri yimɓe, ko bo o faddurake yimɓe, ko bo o tampiniri yimɓe be qur'anu. atu bi suratin misli al-qur'ani fil balagati wa husni nazmi wal ikhbari anil ghaibi, ɓe gadda ko gadde surawol irin qur'anu
ngol mara balaga bana qur'anu mardi balaga be fasaha nden ngol woɗa bo jusɓuri ma ngol woɗa bana qur'anu woɗiri ngol wolwa bo ngol yecca ko sali hunde salide be warore mana ngaybu hunde wirnide bana qur'anu waddiri hundeji birniɗi wa aksaru suratin suratul kawsari salasu ayatin sural ɓurgol rammugo nder qur'anu kangol wiyete suratul kawsari ayaji magol tati to ndeni ɓe ɗon jankira annabiyo sallah sallam ɓe jaɓayi ko waddi ɓe gaddani sural kono inna aɗena kal kawsara latingol ngol nande bo ɓe inna aɗena man ɗo ko ngol janginta ko ngol jangini lato ko sawi nder inna aɗena ngol wolwa kiita hundeji ɗuɗɗini ngol wolwa kiita ngol wolwa umrore ngol wadda wa'adu be wa'idu ɗi fatmaji ɗi gona nder magol to wala gadduɗo o wi waɗu shuhada'akum ɗaɓɓitema ɓe shuhada'akum hawtiɗa e moɗon alihatakum reweteɓe moɗon allati ta'buduna haɓe ndewaton ɗaɓɓite ha e reweteɓe moɗon man mbi'on ɓe mballa on keɓon gaddon surol iri magol ista'inu bihim ɗaɓɓitire wallinde be maɓɓe min dunillahi laatiɓe on ɗon ndewaɓe on accuɗo rewki Allah in kuntum sadiqina to ni on gonɗi fi anna muhammadan qalahu min indi nafsihi to ni on andi muhammadu sallallahu alaihi wasallam qur'anu nde o waddi daga haro mako na haro Allah da ƴifti faf'alu zalika to kuwe mana faf'alu kuwe zalika bolwa ɗum wana gadde surol ngol ay fa innakum urbun onon ma on arab e fusaha o fasiyankoen misluhu bana muhammadu lati arab jo fasiyankejo onon ma on arab e fasiyankoen e ko waɗi on gaddayi irin qur'anu tahadda wala bil qur'ani aran o tampiniri yimɓe be qur'anu man nde fu mare to ɓe mbawi ɓe gadda bano mare قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا jomirawo to yimɓe be ginnaji yimɓe duniya be ginnaji duniya fu ɓe kawta ɓe mbiya ɓe gadda fasahakuji maɓɓe ɓe mbiya ɓe gadda irin deftere qur'anu ɓe mbawata ɓe gadda irin mare ko ɓe ɗatake ɓe ɗon ballotira bo wata haddahum bi ashri suwarin sey o lori o tampiniri ɓe o fe'inani ɓe suraji sappo o wi to ɓe gadda suraji sappo to ɓe mbawe nde ɓe gadda bana qur'anu kam fa atu bi ashri suwarin mislihi muftarayatin onon ma perne suraji sappo ne irin qur'anu nde ɗo fu waɗaki wata haddahum bi suratin wahidatin qadra inna a'tainaka al-kawsara se o lori o tampiniri ɓe o fe'inani ɓe sura ɓe gadda surawol gotol wato fodde inna a'tainaka al-kawsara fa ajazu an zalika funi sai ɓe tampi al-arabu ma balangatihim wa fasahatihim lam yata'arradu li mubarati nabi sallallahu alaihi wasallam fil itani bi misli al-qur'ani arab be fasaha ko be balanga fu amma ɓe fe'anaki har ɓe ngara ɓe jokkira be annabijo ha waddugo iri qur'anu kam ɗo kam ɓe ngarayi ɗum ngam ɓe andi ɓe mbawata ma tasadda li hadha illa musaylimatul kazzabi wala fe'ani ɗo ha waɗa ɗum ha wadda hunde ko nandi be qur'anu sai musaylima ɗuɗa fewrejo o akhiran famasahu llahu hatta ata bi alfazin kana almutakallimu biha laysa bi arabiyyin sai Allah moytimo nuskimo sai o waddi kalmaji ɗi o waddi ɗi kam fasiyankejo nama haala qur'anu yimɓe non arabɓe to goɗɗo arab joni o andi ɗi kandi ngala fasaha ɗi ngala mana to ni komo kala ka anda almutakallima biha kadi sai lati bano bolwuɗo ɗi laysa bi arabiyyin bana arabjo ma wolwiɗi kalmaji ɗi ngala fasaha ko seɗɗa yuhaki surat al-kawsari oɗon yembita surol inna a'tainaka al-kawsara yaqulu oɗo wiya inna a'tainaka al-jawahir wa salli rabbika wa jahir ay munasabatin bayna al-jawahir wa salati to ɗume on woni mana munasaba ɗume hawti hakkunde jawahiru ɗum haala ceede to fa salli bo ɗum haala julde e ko waddi haala jawharu hunde duniya be julde hunde ko rani ibada Allah kanjum e bayna aljawahiri wassalati aljawahiru shay'un min zinati dunya jawhar ɗum hunde latinde wonde ha duniya ɗum feƴeteri duniya hadha ba'idun min inna a'tainaka al-kawsara amma ɗo ko bolle ɗe kam ka ɗe dayotiri ɗe goɗɗotiri hakkude maje be inna a'tainaka al-kawsara wa salli rabbika wanhar
amma nan bolle Allah bo inna a'tainaka al-kausara wa fasalli li rabbika wanhar. To waqtal amrikiyuna wahidan ya'lamu al-arabiyyata ayyasna misla fatihatil kitabi fatakallama bi alfazin kullu ma sami'a la yazunna al-mutakallima bi hadha arabiyyun. Yimɓe America kamɓe ma wonde ɓe ɗaɓɓiti goɗɗo arabjo e wimo wara ɓe hunde wana o fernanaɓe kalmaji goɗɗi fotoji ɓe fatihatul kitabi. To nde wari o wolwi kalmaji mako lafzuji ɗi o wolwi ɗi kala nanɗo ɗi fu yikkatama oɗo boluɗo bolle ɗe kaw arabjo, komo wiya ɗo kam bolle ɓurɗe a jaminke kuma. Yaqulu o ɗo wiya ha ko ɓe mbimo nda ko o wi bismi rabbil akwani wa badala min alhamdulillahi rabbil alamina. Bismi rabbil akwani to sai o wi arrahmanir rahim bo arrahmanir rahim lakal ibadatu wa bikal musta'anu. taraka Allah alladhi huwa la yastaghna anhu fi dhikrillahi tabaraka wa ta'ala. So itti inde Allah kam de fumare o rabbil akwani Allah kama o dairu alhalibo to inna Allah kan wajibi sai arta waddi inde Allah to nden kadi ko tokkinta fu tokkina. To inde Allah de wala no jeentoro dum accane de innaka kanko bo waddayna ma qala sawi bismi rabbil akwani wa tarakal alamin den o acci alamin bo to ko dum Allah waddi. Wa qala sawi al akwanu jamu kawn wa laysa fil lughati al arabiyyati al qadimati al fusha jamu al akwani wa akwanu wala ma nder lunga arabiyya artuno ka fasiyankiya ɓe ngala ɓe kamɓe ɓe jam'ata kawnu man tan ɓe wiyata, amma akwanu jam'u kawnin ɗum wala ma nder lunga arabiyya. To ni innama hiya kalimatu muhdathatun ɗum ɓawo ɗon muta'arribuna mana nassuɓe arabiyya ko ekkitiɓe arabiyya koytinana hoore maɓɓe to kawnu man ɗum mufradu kanjum bo ɗum wala jam'u kanjum. To sai ɓe kowoce kalima sai ɓe ngari ɓe jam'i ɗum be akwanu af'alu man. To ni qala laka al ibadatu badalan min iyyaka na'budu. Ndo wari ha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu so laka al ibadatu wa huwa yaqulu wiya innahu yaktasiru iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ila usta so laka al ibadatu. To laka al ibadatu ɗum wala ma'ana wala fa'ida. Arba'u kalimatin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu kalmaji nayi nda iyyaka nda na'budu nda iyyaka nda nasta'inu wa lakal ibadatu wa bikal musta'anu. To lakal ibadatu wa bikal musta'anu al musta'anu ja'alahu masdaran so wadi musta'anu do nasta'inu jomirawi kanko wo musta'anu. To so wadi musta'anu dum masdar. Ta'lamuna anna hadha mansukul kalami ba'idun min al fatihati bolle de kan ɗum bolle on nuskade ngala bote ɗe moytade ko ɓingel duniya jaɓatade sakko araɓe marɓe fasaha ko sakko harɗe kota e latoɗe nandi ɓe bolle Allah ɗe kam ɗe goɗɗotiri ɓe fatiha kam. Jomirawo wi fa in lam tafa'alu to ni on mbawawi waddugo mana to ni on ko wawi ko umraɗon wato fattaqun nara. To ni on ko wawi on gaddayi irin qur'anu ko surol gotol on gaddayi to nden kam ande walan tafa'alu abada on mbawata goɗum bo ma wa lam tafa'alu ma zukira to ni on ko wawi ko inna ɗum ɗo de zingum gam tampere moɗon on tampi on mbawawi waddugo irin surol qur'anu ngol famdiri fu to walan tafa'alu zalika abada ande ha fore har abada on fota gaddon irin majum. To ni to fattaqun nara jawabu ingol to ndeni on andi on mbawata kam to kulene kadin nuɗɗine Allah ne kulon nden to on hiite fattaqu bil imani billahi annara fattaqun nara nden te hiite Allah ge bil imani billahi be nuɗɗinki Allah nuɗɗine Allah tan keɓon kison hiite Allah tingen hiite wa quduha koɓɓirɗum magi annasa ɗum yimɓe heferɓe al kuffaru heferɓe ge huɓɓirte wal hijaratu e kaaje asnamuhum labbi maɓɓe hiite lahira kange na iri hiite duniya waddantenge leɗɗe gene ko nandi be majum an giyato kange ɗum yimɓe on be kaaƴe golata nder mage mana yimɓe be labbi maɓɓe.
o iddat hite ɗo nge taskama nge siryanama huyyi an nge siryanama lil kafirina heferɓe yu'azzabuna biha ɓeɗon jangitire be hite man kange ɓe jangitirte ha fodde wala kerol to jumlatan ɓe fu maɓɓe bo wa bashiril ladina amanu ya rasulallahi sallallahu alaihi wasallam andin ko bo seynu e bashir ɗon wara e dow mana bishara bashir ɗon wara e dow mana inzaru wa bashiril ladina amanu nde amanu wiya to ɗo seynir muminin andin ɓe yeccuɓe ɓe on muminin saddaqu billahi kamɓe on gonɗinɓe Allah wa amilu salihati ɓe koyi kuuɗe boɗɗe min alfurudi wan nawafili ɓe koyi kuuɗe farillaji maɓɓe timmi ɓe ngaɗi nafilaji maɓɓe boɗɗe to yeccuɓe ko bo seynirɓe anna lahum jannatin ɓe ɗon mari gese lahum ɗon godani ɓe anna lahum jannatin hadayiqa ɓe ɗon mari gese zati ashjarin marɗe leɗɗe bo masakina e joɗorde ko wiyete jannatu mana ɗum ngesa amma nder maka wodi saare wodi ha joɗete wodi ha huwete wodi ko naftorte pat ɗo nder maka kanjum waɗi mbi aljanna ma ngam wala ko wala nder aljanna to kanji aljannaji ɗi tajri min tahti al anharu shofi almiyahu ndiyamji tajri ɗon dogga min tahti ha lesmaji les aljannaji man tata ashjari ha les leɗɗe maji wodi ndiyam wodi shofi har nayi ma wago suri ha e mahi sare man sare aljanna les mare wodi shofi nayi doggata fiha almiyahu fiha ndiyamji ɗon gonɗi nder aljanna man kanji doggata kanji wonta wodi ndiyam wodi njumri wodi kosam wodi mbal giya toni almiyahu tata da fagu fil jannati ndiyamji ɗon dogga nder aljanna bila hududi wala kerol mana ndiyam man latako a wakkati ndungu ɗam ɗon dogga wakkati sheeɗu ɗam yoori ɗam aljanna yorata yowwa kanja ko kone ɗam ɗo yaha tan wala alatin wala bo bo'itine ɗo ilagol man ta ndiyam man wonno ko ɗam wudda ko bo ta ndiyam man ɗam daro nam wala alatin wala bo ala mana ko dogginta ndiyam man wala bal tajri ma as-sukkani hayso itaju ilaiha ha goɗɗo gonɗo nder aljanna o mari haaje ndiyam man tokka fu ɗon nam tokkata ɗam wala lawol gotol ayyinagol sai kaza ɗam tokkata fotima jomum sare man e go o yiɗa ina ɗon o yiɗi ɗam tokkira fu wala to ha duniya ɗo ta waɗi ndiyam a waɗi ilagol nder sare maɗa ko a waɗi babal ngal yiwago be siwtago to ndiyam man ɗam ɗo ñande feere sai numa kai pellel ngel kan kaza hani wona ha magel to sai shottina babal man sai jaha irta babal feere ɗam bo sai canja sai ngaɗa ko marɗa haaje to ha lahira ka wala ko moye fu noon numata fu noon hunde muɗum wontiri kullama ruziqu minha min samaratin ko nde ɓe diska mana orɗe ɓe ñamna min ha nder ɗi aljannaji ɗi min tilka jannati nder aljanna kata ɓe dokkama ñamdu min samaratin ɓe dokkama ɓikkol leɗɗe rizqan lati ɗum risku ha maɓɓe ko ɗum ñamdu maɓɓe qalu sai ɓe mbiya hadha alladhi ruziqna min qablu ay iri risku ɗo ka iri majum min diskano ko sali mana iri majum o ñamuno amma ɗum ɗon luuri kanjum jomirawo wi wa utubihi ɓe gaddanama ko ɓe ñama ko ɓe naftoro ji'u bi rizqi ɓe gaddanama risku ɗum mutashabihan ɗum ɗon nandi ha nonde amma ha ndakam be ha ko ɗume ɗum nandayi walahum fiha azwajun ɓeɗon mari teeriɗaɓe min alhuri hurul ini en wa gayri aytana maɓɓe fiha nder aljannaji man nder aljanna man wodi rewɓe bo ko moye de fodde rewɓe muɗum warada anna aqalla rijalil jannati nisa'un indahu 8,000 8,000 sayyibin wa 4,000 bikrin wa 100 hawra'a fillama joli kay ɓurɗo famɗugo nder yimɓe aljanna mana laatiɗo mo wala shahu muɗum ɗuɗayi masin ma aljanna pawara ni an ka o julɗo amma o heɓi o nastugo aljanna amma o walani maqamu ko irin ɗuɓe kanko ɗo nder aljanna mako ɗon mari rewɓe 8,000 ɓe kam fu zawar en mana sayiba en mawɓe seɗɗa oɗon mari ɓiɓɓe rewɓe bo 4,000 oɗon mari ɓe mbiyata hawra'u wato
ɓe tagadi mum feere kamɓe bo ɗon mari temerre. ɓe pano e bo rewɓe muɗahharatu min alhaydi ɓe sennaɓe ɓe gatta ƴiƴam hayla mana ɓe tokkata lewru kulli gazarin kala ñiddede e ñorwede pat yalata rewɓe man ko hum fiha khaliduna nden bo ɓe hoddiranaɓe dumaki fiha nder aljanna ka makisuna fiha abadan ɓe jottoɓe nder aljanna ka ha foroy har abada la yafnawna ɓe nde'ata wala yukrajuna ɓe gurtintake bo joni o wi inna allaha la yastahayi jomirawo la yastahayi o luttata na semti yastabɗi ɓe koddirta allah luttata an yadriba masalan o luttata baldol nogol famɗiri fu ma nogol famɗiri fu to ɗo bo salan jipaki aya man ɗo wara ba udatan ɗum cufu mana wiyete ɓongu fama fawqa e ko woni dow ɓongu ko cufu to hunde ko nde ɓura cufel ko ɓongel sai to Allah waddi ɗum ha qur'an ɗo hadhihi al-ayatu ka aya nazalat ka jippake raddan lil qawli al-yahudi ngam ruɗɗutuki konngol yahudanko en lamma daraba Allahu al-masala bizubabi wakkati jomirawo wari baldol be mbubu fi qawlihi ta'ala ha konngol Allah ɗo wa yasruhum zubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu da'afa ɗalibu wal mallubu to ni mbubu wari memi labbi lawru heferɓe lawru man ndu wawata ndu meda mbubu man ndu wawata ndu lawru man wawata meda mbubu man farta mbubu man haɗa mbubu man memugo ɗum to hunde nde wawata sottina mbubu ma to ay nde kam nde yettaki haaje to alhamdulillah alilmu indallah allahumma salli wa salli wa barik ala sayyidina muhammadin abdika wa nabiyika rasulika annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin